Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, hande kadi eɗen janga. En jangino windane ɓennude wasakhun za'azun. Hande ko hafa ko hafa zun jangoto hande hafa zun. Hafa zun e ɗadagun ɗadda darid ɗadda gun gasi limore gasi. Hande on timmini limore nde ɗo henne mbaɗen boɗewol yooɗa seeɗa. Hay ɗo janguɗa ha tongu fa toɓɓuɗo ay zakoy ngal ɗo woni ɗadagun nani ɗadagun ko ɗo keɓɗa ha tongu o woni 8 nani fa o 8 nani za o koyngal o 8. Joni noon saɗa winda ɗum ko adoroga ha fa hafa zun. Limore nde ummoroga temedde mbiya 8 woni zakoyngal ngal fa o 8 ha on 8 ɗi. Ndeke noon a faami ko ɗo woni ha o ko ɗo woni fa o ay ko ɗo woni zakoyngal ngal. Hankadi a andi tati keɓɗa hande wadde ko ɗo woni 8 ɗo woni 8 ɗo faaɗo ɗo woni temedde 8 ɗo zakoyngal ɗo. Ari ardi ɗum ɗo jangata mbawa ɗum. Joni noon ngara ceernda ɗum ɗo ha wela andude lawol gotol. Waɗani zawo temedde 8 fa o 8 ha o 8 ari ardi ngarna ɗaddagun ɗa o ko 9 nani baredu ko 9 nani gayno ko 9. Hayde oɗo noon indira temedde 9 woni gayno o. Baredu o indira capanɗe wiya 9 oɗo woni 9 ɗi. Joni noon ɗa koyngal ma nani ko 9 baredu ma nani ko capanɗe 9 nani gayno ma nani ko temedde 9. Joni noon ngara mbaɗa ɗo 9 ɗa koyngal baredu 9 gaynu 9. Limore nde ummoto ko ga wadde mbiya temedde 9
woni gaynu o daareedu capanɗe jeenayi ɗa o jeenayi ngara noon ceernda ɗum ɗo hadema jiiɓaade waɗani eyi gasi ɗo gaynu o temedde jeenayi daareedu ay nani capanɗe jeenayi ɗa jeenayi hankadi a andi ɗaddahun ko ɗa o e daa o e gaynu o saɗa winda ɗum adoro ɗo mbiya ɗa da gun bindol limore noon adoro temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e jeenayi wadde ɗo woni ɗa o woni jeenayi ɗi baa o moni capanɗe jeenayi ɗi gaynu o woni temedde jeenayi ɗe aɗa yardi ɗone ko haa o woni jeetati ɗi faa o capanɗe jeetati ɗi zaa o koyngal ngal woni temedde jeetati ɗe aɗa yardi hankadi a andi limore ma zaa koyngal temedde jeetati faa toɓɓuɗo capanɗe jeetati haa tongu jeetati ay ɗo joni kadi a andi limore ma gasi hankadi ngal ɗo alluwal gotal jangata ganda hafazun ɗaddahun a jangi hen haa tungu faa jorɗo zaa koyngal a jangi hen ɗa koyngal daareedu gaydareedu a andi no jangirte a andi kadi limore muɗum joni ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga ko ɗo haaɗi timmi gasi a hollama ayqashun a hollama bakarun a hollama jalasun a hollama damatun a hollama hanathun a hollama wasakhun a hollama za'azun a hollama hafazun ɗaddahun ɓeɗo jeenayi kanƴe mbawirta abajada kanƴe mbawirta limoje limeteɗe joni min mbaɗi kadi heblo wongo ha ɓura yemtindema ɗo ko ekko tan fuɗɗode nde hatta min mbaɗi alluje goɗɗe yontere aroyonde ɗen kadi mbaɗen par gotel gotel mbawen andude ha laaɓa cer jangde men en keñaki enen jiɗɗen ko famde wona heñade addi en ɗo yo Allah wallu kadi yo Allah newnu kadi yo Allah reen kadi yo Allah won gondindira bawol a saggi noddu 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa lijja wasappo taggitoɗa a saggani ɗum jinni yo Allah wallu yo Allah newnu walla keso garɗo jiɗɗo nadde e galle jangde bisimilla muɗum ara haalane sarɗiji ɗi so weli ɗum naata jokko yiɗa accedeje ƴette kuɗi wona karrimo mbañir ɗon jangon ɗiggo wassalam an kadi ko jangata timmi en jangini gila goo ha mayir gasi yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen wassalam